weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lowre fuladu ɓundu ko on waktu yoni ha to jokkere enɗama kiidira e nder galle amadou diop di gawlo ɓaleje ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal batu jagorɗe hanki toɓɓe mantiniɗe ko jangde e cellal kami golle gollinde ɓen yonta leydi ndi sénégal hande o andama élève ɓurɗo gardude nde leydi sénégal ɗum koye concours général baɗɗo ñalawma hande o e tawtorede hooreji leydi sénégal to leydi mauritanie G5 sahela hanki o hooreji leydi mauritanie mouhamed cheikh al kaswani lawol jeeɗiɗi wala rokiri seeɗan fagoji garɗuɗi koyene tolno e temetato e ɗiɗo officier taw koye ngala catal kaɓoto ngala wonande ɓen joguitiɓe e nder leyɗele sahela to leydi mali moussa mara gonnoɗo hoore jaggude leydi mali noddama subaka hande o yeeso saria leydi ndi ɗum ko caggal nde o noddano 15 nduɗo henna lewru yinnodemo yaltude leydi ndi o haɗa konen keɓani ko laaɓi beele koye tonggode nde o nodduno nde walla ko wonde to leydi guine konakiri ndeɗo hitande tan ɗi lebbi jeegom kene tolno e ujunere temedere capanɗe jeetati accident woni ko teska e nder leydi ndi kala ken tolno e temedere capanɗe jeegom e joyi neɗɗo mbasi en pittali mumena kabruji mena maɗen ha to bene burkina faso côte d'ivoire ma jaa toon to cameroun kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññoɗena gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa e weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓala walla danwal kala
ceerno amati jane diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo ne yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yarani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno amati jane diallo ne yarani on godduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opéré on jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjine jawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andine dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno abdoulaye sa yiɗi jokkude mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konni wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande capantate gomorse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mine ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba hoorejo leydi sénégal hono président basirou diomaye diakhar faye hande o jaɓɓima ko ene tolno temedere nogas élève taw kadi ko ɓurɓe ngarɗude jangde e duɗe e nder leydi ndi sénégal ɗum noon koko fati banggue concours walla mbiyen tan ko fati banggue concours général taw ko prix de concours général ko fati jangde ɓurɗo ngarɗude on teskama ko ahmed babou on noon yalti koye école grande britannique taw noon ko fati banggue fannu taw kadi ko on ɓuuri teskede ngarɗugol jangde leydi ndi sénégal kanko hoore lino hollitima ɓe ƴettu hen peeje mawɗe no fewi gam ɓeydade ƴellidde fannu jangguin leydi sénégal ha ɓuura kadi yadude jamanu beele kadi sukaɓe gona sukaɓe ngarɗuɓe taw kadi koye sifa gande ɓurde kadi wawde feƴƴide sukaɓe yadude jamanu taw koye ɗin sifaji kala batu jagorɗe hanki kanko hoorejo leydi ndi sénégal o yetti o jaari hoore jagoɗo leydi makko kame jagoɗo jangde towde kala kame jagoɗo heblo ɗum noon warti koye toɓɓe tati hay jetti nayyi taw ko ɓurde mantinade o holliti toɓɓere adide oɗo saaha ko wallidde jangde sénégal ha ɓuura kadi ƴellitade e yadude jamanu no fewi kono ne kadi safara heedani en caggal guila hôpitaux ji ɗi hayɗin fannuji kala kono kadi oɗo saaha wallude ha ɓen taweteɓe leydi ndi mbawa tigui dañde golle nde tawno yonta o soɓe ngala golle société o wonata société ngarɗuɗo no fewi beele moni kala daña ɗo dilli no fewi ko waɗa ɗum ko kadi koye ñalawma kuccanaɗo ɗiɗi lewru août ko fate banggue lorgol leɗɗe ɗum ne kadi waɗata ko toon to ladde mbawa ha toon to Saint Louis kala ko waɗa ɗum ko kadi heɓanade maggal Touba sappo e tati ndu e lewru fanduɗo hen ndu dartondu janggo ndu woni lewru août ɓoyata ma o yaha toon to Touba no adri wadde ɗen toɓɓe o ɓuuri artude kankon hoorejo leydi sénégal ne ɓeyda nden kay kisal toon to Kédougou to Sareya ha to makko ɗum noon jeeyi sababu hande o jagorɗo kono leydi sénégal ñalawma janggo go août ma o tawe toon to Sareya Kédougou makko ɗum noon ko yidde uddide toon état major aji tati taw kadi koto banggue gendarmerie gam ɓeydude nden ka e kisal e diwan Kédougou ma uddi ɗum ñalawma janggo to Sareya ha to makko kala ɗum noon ko chef d' état major aji tati kala gam ɓeydude nden ka e kisal e nder nden falde kala avocat ji Farba Ngom
ɓe joƴƴini kayitol maɓɓe hanki o ɗum noon ɓe porti plainte ko faade ɓangue jaydiyanke taw ko journal yor ɗum noon on jaydiyanke biɗeɗe Serigne Saliou Gueye mo ganduɗa windino e windande mum holliti wonande ngal moɓodiral aset tekke boɗeje wiide Farba yo yaltine o kaso toon to Wourossogui taw kadi nden jaydino hollitiri wonande ɓe ndendini ko ene tolno e milliard koppareje franc CFA gam luudeɓe bisuji kewɗi no fewi e gueɗe goɗɗe kala ko noon kadi sottude yimɓe beele mbawa tawtorede ngal ɗo henna diɗɗal ha wona kewendi kala ko waɗa ɗum ko noon ɓen seppuɓe ɓen kolliti ɗum ala hen kala ko woodi avocat ji Farba noon joƴinigol ɗerwola to yeeso parquet mo Dakar gam wullitade o jaydiyanke ko haali ko wa adde hen ko laaɓi walla ɓe ndewnamo laawola hofgo juuɗe wonande syndicat greffiste en ha hande ene jokki hofgo juuɗe mumen ɗum ko caggal nde balɗe maɓɓe tati timmi ñalawma hanki o ɓe kolliti ɓe ɓeydi en kadi balɗe ɗiɗi hofgo juuɗe ɗum noon ko alhamisa hande o fayenma aljuma janggo o ɗum noon ɓoyata tan wona lebbi ɗiɗi taw koɓe natanno goɗo hofgo juuɗe fuɗɗino ko 17 lewru juin guila nden noon ɓe goni koye hofgoji juuɗe gam teskede hewɓe kay taw kadi ganduɗa ko wonɓe cuuɗi dumbaɗi ne poti ñawede jalta walla jomumen ganda tigui ñawol min no yaari kala mum ala hen kala ko gasi siftinde moon oɗo saaha noon ko combat mawɗo woni hakkude jagoɗo sariya leydi ndi kamɓe ɓen liggotoɓe e sariya leydi ndi ɗum ko hollirdeɓe kay wonande laamu ngu faalakaɓe ni ha tenti noon jagoɗo kettuɗo e golle mabɓe o ɗum noon gueɗeɗe kala ndewne lawola walla kamɓene ɓe tonga juuɗe mabɓe ha joni on jaago noon hollitino ma ittuɓe ɗon adda woɗɓe ɗum laataki caggal noon holliti ndu lewru kam ɓe keɓata jobdi mabɓe ni saabu ɓe gollaki ɓe kolliti ɗum kam haaju mabɓe ala hen haaju mabɓe tan ko yo caɗele mabɓe ñawde ko ɓuuri yawde e yaccade Moustapha Diakhaté kame Basirou Fofana jalti kaso kono kanko Moustapha Diakhaté nde o yalti kaso hanke nde o yaltini konngudi makko holliti ala ko nanguira so wona tan dawrugol ko ɗum tan o nanguira wona haydara goɗɗum saabu no wiiri wonande ñawowo o nanguira tan wonande kay ko yenni mawɗo leydi ndi e nder haalande makko o holliti ala kala ko teski ngol jennol ngol o yenni mawɗo leydi ndi o holliti noon ñande 5 lewru août dartode janggo ndu ma o huccodir e ɓesguji Sénégal naɓe kala o haala ko jeeyi sababu o nangue kono kadi o holliti o yattirta caggal so wona kay nguɗo hen laamu ngu ganduɗa wongo e torlude ɓesguji Sénégal naɓe ma o addu hen kankone mbawka makko no feewi Serigne Issa Touré mo ganduɗa haala mum heewi e nder leydi ndi Sénégal ɗum ko caggal nde majjuno guila tan 3 lewru juin lewru nduɗo e maydu ndu yiita ñande 23 lewru yiita ñande 23 nduɗo hen lewru taw kadi koye sara taw kadi koye commune mo Bambilor omo nanna walla ni omo woni e nder forage ɓanndumo kono fuɗɗi bonde caggal nde o yaltina ko nden tigui o wira caggal won hen ɓe jaadano hen e yamiro procureur o wawino tigui ubbitede o adda taw kadi ko toon to hôpital mo Grand Yoff Idrissa Pouye ko toon tigui ɓandu ndu ƴewano wonande noon ono topsi hollirani hen wonande kay gueɗe kewɗe no fewi gam teskede bongol ɓandu ndu no fewi ko wona ɗum ko noon ko hande o goskima ko suuta ɗon ɗo hôpital Idrissa Pouye o wira hande o to kelle ene tawe e nder région de Thiès ko toon woni wuuro makko oustaz Aliou Sall noon settima e makko cettugol moƴƴol no fewi holliti wonno gurdama ko tan ko wajade e guesa makko eɗen gueɗe kala ɗo noon ɗo yimɓe hewɓe pecci ɓe kolliti ko battiɗo ɓe kolliti wonande ko baraɗo saabu no ko tawa ɗo neɗɗo wawa namde toon hoore mum taw kadi ɓandu mum ala kala ko fusi hen taw koye dow ɗiɗon sifaji to Kolda ko jeeyo waɗoɓe trafic drogue kañumen nanga taw kadi ɓe kamɓe nanga to leegal biyetegal gadpar kadi ɓe nanguira ko jasiji kame laaɓe kala ne wonde drogue kewɗo no fewi oɗo sahna ɓe tawi e juuɗe dadiɓe leskoji noon ene jokki e oɗon sifa toon to Saint-Louis paɗena ɗannotoɓe ɗanle suuɗayru ko laana mumen nangi ɗum ko mare national mo leydi Sénégal ɗum koye ballal rewido e ñukkido kay ɓe giwi ko toon to leydi Gambie maɓe gonoyi 250 kamɓe nangaɓe kala woni hen kollitini ko laaɗe ɗiɗi ma wonoy hedde 100 e ko fawi ko seeɗa mankata 100 ɓen wonnoɓe hen kan laana iwka toon to leydi Gambie ko kan nanga ñalawma hecci hanki oɗo sa noon leskoji ne jokki kay eɓen yuɓɓinnoɓe ɗeɗon ɗanle kala galtoten koye Fallou Fall
dumbaɗo ken tolno e duuɓi 5 e nder kaso ɗum noon eɗen gandi o nanggano ko gila tan 17 lewru mars 2020 gilde noon koye kasoji o wonno 7 lewru janvier 2025 ko nden o ñaawa tribunal Pikine Guédiawaye o tojana duuɓi 15 e kaso ko jeyno sababu ko gorgol makko joom suudu ba makko happimo wonde kay wonande miñiragel makko dewel on ko jaggi o nanni e less muɗum konngol o holliti o waɗani ɗum hannde o waɗani ɗum janngo on gorgolaɗo noon nagui takkimo o holliti o meeɗa wadde ɗum kala nde o dari walla yindire avocat makko o hollita ko kappaɗo hewɓe kay finoɓe Guédiawaye Pikine kolliti o watta ɗeɗo gueɗe ko wona ɗum ko noon ko joni anda tigui wonande on gorgolaɗo kay ko baɗɗo malde mum tan beele omo faya kaso ko wona ɗum ko noon oɗo saaha ñawre makko jogori gasde haalaɓe kono gas e jeeɗiɗi lewru août fandu ndu holliti noon ba makko ma hedde wonde ba makko hayso tawi woni kam ɗi duuɓi kala o waɗi ɗum to kaso to ala kala ko waylata e gonangala hakkude makko e ba makko Haydara ɗon ɗo happa o dumba ken tolno e duuɓi 5 kaso taw koye dow ŋañalde tan keddoɗen koye Sénégal jeyeten ko tan to plage unité 15 ene tawi Parcelles Assainies toonne kadi foftina toon ko worɓe ɗiɗo waɗannoɓe yaata yimɓe kamɓe ɗiɗo kala mbaɗa toon poftina hen goto noon ko suka mineur mo yettaki duuɓi 19 on noon ko dogɗo inde mum ko Ahmeda on ko dogɗo goɗɗo noon biyeteɗo ma Samba Bey on noon ko duuɓi 50 heeɓi nanguede waɗama garde à vue to police Parcelles Assainies unité 15 o holliti noon o qirlima tigui o wonno tigui koye wadde ɗen gueɗe ɗe pewani o waddano ɗum koye on suka dogɗo o kono meccel makko noon ne ɗeeɓi anade haalde seeɗa nde tawno so tawi haalama kadi ne gasa ñiŋoje ma kew e ngal ɗon meccal no feewi kanko on nanguiraɗo oɗon fannu o jeheten ko ha toon to wuuro teddugo Madina Gounass tawi toon Amadou Samba Lo wonande kala saaha wonande kay ɗen kinde taweteɗe wuuro teddugo Madina Gounass e ko taari ɗum kala ne kewi waɗude ziyara toon to galle ceerno Ahmad Tidiane kanko ceerno Alhaji Ahmad Tidiane Ba ko wona ɗum ko noon wonande kaya hinde urulen mbaɗi toon jillu mumen gam juuroyade ma en ketto musidɗo men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe toɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass kala e saaha ɗen kinɗe taweteɓe nder wuuro ngo en kewade ziyaru men ɗon ɗo galle ceerno ɓe ceerno Ahmad Tidiane Ba ñalawma hanki o Sar Abdoulaye Sarr ko hinde ene wiye uruɓe ko ɓen mbaɗi ziyaru mabɓe mawɗo ziyaru fattam lamo ɗon ɗo galle ceerno ɓe ceerno Ahmad Tidiane Ba ɗon ɓe mbawi yettade ɗon rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe ɓe gaari e dental kewgal denagal uruɓe taweteɓe nder wuuro ngo ha guurotiraɗe kala mbawi tawde on ziyara moɓe kewi wadde kala hitande ina janki noon mo ganduɗa ko goto e mabɓe uruɓe biyeteɗo ceerno Moussa Sow o hoddiri ɓe gaari ko samminde ceerno kono kadi e juurade ɗum e heɗɗitinde gille almudagal fewde ceerno e hollude kadi ceerno kamɓe fof ɓe celli ɓe jaam eɓe keesi eɓe kedde aadi oɓe gaddirno e ceerno guila jinna mabɓe so wonde almuɓe e yeeso ceerno ha ñande janggo ɓe koddinon dendagal uruɓe kala dendagal haajuji mabɓe kala nderi e bolɓe kala fof ɓe kolliri ɗum ceerno diine mabɓe e golle mabɓe teñagal mabɓe fof ɓe desdi ɗum ceerno eɓe juuɗe e juuɗe ceerno ɓe koddi ɗon dendagal bandiraɓe kala en gonde weltere mawde arde hawride oɗe ziyara dendagal urɓe kala arɓe jonde eɓe garani jonde fof ɓe lomtini ɓen eɓe gaari samminde juuɗade ɗon ɗo haalifo hono ceerno Ahmad Tidiane Ba caggal muɗum ceerno wawi kañum salmitadeɓe kono kadi bisnadeɓe e siftinde holkoni dental ngal hol wonɓe seereɓe dental ngal ceerno wawi siftirdeɓe ɗum e wiide kadi rewɓe e worɓe sukaɓe mabɓe foof yo nanggu lawol ceerno Ahmad Tidiane Birda nde wonno ko ɓuural e malal tan woni hen kamɓe kala noon ɓe kollirtaɓe no fewi e konngudi ceerno ɗi kadi ko ɓe jaaɓi konngudi ɗi kadi ceerno kadi wawi kadi wiide dental ngal julɓe kala yo mbaɗ no ɓe mbaɗni ko kala e saaha arde heɗitinde guelle almudagal ɗon ɗo halifa o hono ceerno Ahmad Tidiane Ba dendagal uruɓe kala caaki koye weltare e weytare kono kadi ɓeydare e ñagal Allah kadi dal ko tawtire kadi sahaji kewɗi ha mbawa wadde hon désir uji lemtinde hono dendagal kinde rendogo kala mbawa wadde kala saaha ɗo ceerno Ahmad Tidiane Ba haltude Madina Gounass Sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Samba Lo ɓe Madina Gounass feeɗo Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr Amadou Samba Lo to wuuro teddugo Madina Gounass golle ma joyɗi peewi sen giwi to leydi ndi Sénégal
paɗen koto leydi Mauritanie étudiaji kewɗi hanki o mbaɗino sitin mumena on sitin noon ɓe mbaɗim koye université business ɗo ɓe janggata fannu commercial ngam hollirde ɓe metti mabɓe no fewi siftinde moon alkamisa jawtuɗo ɓe mbaɗino hofgo mabɓe toon walla ni ɓe mbaɗi toon sitin mabɓe mawɗo no fewi ngam hollirde mette mabɓe ko ɗum ko non hanki o police hutorima dole no fewi dañi jaggude hen hewɓe ɗum ko caggal kay wonande concours aji bannoɗi sohlano e kala temedere ko capanɗe joyyi ɓe dañi hen ko capanɗe nayyi wonande kay koɓe wattoɓe ɗin kala suuje hitande fande nde ɓe kolliti ɗum ko tardindeɓe jeeyi sababu noon kamɓene ɓe jadani e oɗon fannu hay seeɗa towro ayyuna to ene kadi duppama toon ko ene tolno capanɗe nayyi tonnes taw ko produit mo happum gasi ha laaɓe tawtorede heedanɓe gouverneur wonande région de hawdila harbi mbawi tawtorede siftirmon lewru mayno ndu ko ene tolno capanɗe 6 tonnes wawi tigui duppede toon ɓe erima noon population nde ɓurata rentade yogay produit ji coddeteɗi ha ñameteɗi kala ha tenti noon ko dadmum a gasi hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Azwani hanki o waɗi promotion ko fate concours taw kadi ganduɗa ko 7e promotion taw kadi ko collègue ko fate défense taw ko groupe sahélien ɗin diplôme ñin dokki ɗum ko Mohamed Wuld Cheikh Al Azwani rokkiri ken tolno 300 taw ko officier mo G5 Sahel wonnoɓe heblo taw koye école militaire on fannu heblo G5 Sahel taw ko toon to Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie gouvernement mo leydi Mauritanie taw koye yamirore hoorejo leydi ndi oɗo saha noon ƴetti pellital ummanade taw kadi ko campagne mawɗo no fewi haɓade ɗi accident ji e kala ñalawma baɗoji yoga e booli leydi ndi ɗum noon jeer sababu ɓe kolliti woni hen ko dogdu ɓurtudu woni hen ko yebare kono kala ɗo saha maɓe ƴettu dosɗe mawɗe no fewi ɓe pawa ɗum yoga kay e ɓen dognoɓe auto ji ɗi beele kadi ɗen accident ji mbawa ustade no fewi ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kamɓe leydi Sénégal wonande chef d' état majeur général armée leydi Mauritanie Mohamed Vala Wuld Isa bismima nande muɗum état major général armée leydi Sénégal taw ko marine jillu balɗe nayyi kame délégation ɗum noon ko yidde ɓeydude sembe nden kay kisal e cehilagal kame gossodiral peeje miijoji kala hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Sénégal murtaninaɓe finoɓe to Angola Luanda ene jayiya no fewi kay taw koye fitinaji bannoɗi toon to Angola ñande altine nde e talata o kala taw ko seppoji bonɗi no fewi ɗum ko caggal nde dognoɓe autoji ha tenti taxi ji gummani kay hofgo juuɗe mumen bitikaji kewɗi walla magasin uji mawɗi kay taw ko Mauritanie naɓe ken tolno 11 magasin woni ko duppa hen hollir ɗum noon ko gardiɗo fedde Mauritanie naɓe taw ko taweteɗo toon to Angola woni Mohamed Al Arabi o holliti noon waɗani kam gañiɓe kono kam kala ko fati matériel e jawɗele mabɓe kala bonnama toon no fewi siftinde moon waɗi balɗe kala toon to Angola ko seppoji gulɗi jaw woni toon oɗo saha noon jaam fuɗɗima artude hono wiiri jaagoɗo gueɗe nder leydi kame jacirgola mo leydi Angola wonade kay ngal ɗo pelɓodiral bangal ngal ko ene tolno no gasi ɗiɗi neɗɗo mbasi pittali men wonande ujunere e temedde neɗɗo mbawi nanguede hen nogas e joyi oto woni ko duppa hen ha boni temedere capanɗe jeenayi jeeɗiɗi neɗɗo woni gañiɓe hen taw kadi ɗum waɗi ko toon to Angola hewɓe kay jeeyaɓe e landa tawassula taw ko jeunesse ceppi subaka hande o to Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie e yeeso catal dokkowal ndiyam jarateɗam wonande genni ndi kamɓene ɓe kolliri ko mette mabɓe ko fati banggue ɗi kuppiraji kuppiraji no fewi ndiyam teskede guila heccengue ha ɗo robiñaji kewɗi kay mbamata ndiyam haydara firti ko Nouakchott woni koye ɗom ko mawka no fewi siftini moɗon wonande gardiɗo ngal catal ko ndiyam hollitino ɓe goni kay koye installation kesso pol beele rokkude Nouakchott diƴƴe timmuɗe no fewi gendarmerie mo ACJUST ɓe kolliti wonande kay ɓe nangi bis goto giwnoɗo toon to Souwayrat ni hen go jolɗo toon ene jolni kene tolno e 2,2 kilo taw kadi ko cocaïne ɗiɗo woɓɓe kadi mbawi heptinede wonande on enquête baɗaɗo kamɓe kala ɓe mbaɗama garde à vue ɓoyata maɓe daro e yeeso sarya leydi ndi ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulare nder gendi leydi Mauritanie paɗen koto leydi Maroc
wonande kay roi Mohammed VI gardiɗo leydi Maroc holliri ñalawma hanki o maɓe neldu ken tolno 180 tonnes hakkunde nguura e leɗɗe safara e ɗin fannuji kala faade toon to Gaza ngam teskede oɗo saaha gonaɗo Gaza woni toon ko heege rafiji e caɗele ɗum ko caggal bomboje kure gulɗe jaw giwoje e wondi giwoje toon to Israila e kala saaha ene itta pittali ɓen finoɓe toon to Gaza to leydi Mali paaɗen partiji wonande dawrugol pirtunoɗi e nder leydi ndi kala ɗi landaji lundo pirtunoɗi ɗi kala caggal nde ɓe gulliti yeeso tribunal mo Bamako ne fonno haalde hen noon ñalawma hande o kono ɗum dirtinama ha 4 lewru août fannudu ɗum ko caggal nde ɗum firta ha memi leydi ɓen joomen landaji kolliti jaadani nan ne jaadani janggo jeeyi sabawno ɓe gullitoyi to suudu tribunal ndu Bamako ndu noon jogori artude e ɗin dossier ji ko 4 wonande lewru fannudu so tawi jomiraɗo haaji o gendi yanke inde makko El Bashir Thiam o nanggano ko gila 8 lewru mai ken tolnande lebbi 2 ha natani 3 ko biftano sanga 15 heures wonande sara boutique to katti ha ɗo hen kaya joom suudu makko ni ɓesgu makko ala kala jiiɗomo hen ko ala ɗum ko noon wonande kay o dillanno koye landa helema joom suudu makko noon biyeteɗo Mariama Thiam waɗi vidéo ne ero hen ballal guila kay wo nawa wonande worɓe bugiɓe ha ɗo hen andaka to woni ɗum ko caggal nde wonno windande noon omo ñiŋi no feewi laamu ngu nde yuɓɓinta sumgoji natta wonde laamu transition ɓoyani tan o wiya teɓ sehila makko yaadimma kala oɗo sanon kolliti alay saago tan payi makko yitere nde laamu ngu yaltata e deƴƴere mumen armée leydi Mali holliti waɗi fiyande mawde no feewi nden fiyande elmini ngandi mawdi kay taw ko jeewo e ɗowowo taw koye janguji état islamique catal alqaida ngal ɓe inniri akmi ɗum holli ɗum koye région mo Kidal kono ɗum ko holliti ɓe nderguiti woni autoje motoje e kaɓirɗe kewɗe no feewi Moussa Mara kam wonno hoore jaggoɗo leydi Mali ɗum ko caggal nde nottoyno wonande cybercriminalité ɗum wonno ko 15 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɗum koye windino e cuuɗi dumbirɗi tawiteɗe leydi ndi caggal muɗum noon o yiɗino ɗannade faade toon to Dakaru lamorgo leydi Sénégal kono ɗum kono o haddanoma yaltude leydi ndi hande onon o nodditama e yeeso saria leydi ndi ko hande wo noddita e yeeso saria leydi en gartoye oɗon kabaru région de Kayi walla mbiyen région de Khaya eɗen gandi gila tan go lewru nduɗo hen ko guila nden noon jangu wanno toon ha uddere waɗi toon tugganma tan 21 heures ha fayma 6 heures subaka wona moto haydara dillata toon gouverneur région o noon holliti wonande kay ɗum gasata ko ñalawma hande o kono kadi hestitinama ha 3 lewru août ma uddere nden jokku ngol noon fuɗɗoto ko minuit ha fayma 5 heures subaka wona moto wona auto wona e dara so wona taw ko koninkoɓe walla ɓen safroɓe walla joguiɓe yamirore yo jaa oɗon waktu hay goto yamiraka yoya ɗin waktuji ɗo ha 3 lewru août dara tondu ñalawma janggo o région de Nara finoɓe toon kolliti kulhuli e caɗele ɗeɓe guuri Nara noon woɗɗani keerola hakkude muɗum e leydi Mauritanie ɓe kolliti caɗele ɗeɓe guuri guila 2024 wona dadeje wona jawdi mabɓe wona ƴiƴam mabɓe wona pittali mabɓe oɗo saaha kay ɓe goni tan koye kaya mbeya musɗo no feewi 379 kilométre hakkude lamorgo leydi Mali woni toon ko caɗele muusde nden wonno tan ko 200 jaaha yaaha jettoyɗa kono ngol ma mbaɗa 5 ha 10 mbuɗo nde tawno woni nokkuje mbaɗi minuji ko hen auto rewata pittali kewɗi ke weddade hen ɓe kolliti ɓe guuri ko caɗele mawɗe no feewi sen giwi to leydi Mali paaɗena koto leydi Guinée Conakry teskede accident ji kewɗi kay e nder Conakry nder leydi Guinée hoore muɗum yogay région ngaji ɗi holliti ɗum ko jagoɗɗo ya ngara ɗum noon ko tugganma tan janvier ha yettanima ndu lewru juillet ndi gonɗen ɗi lebbi 6 tan wonande ko ene tolno e 1,198 accident woni ko waɗi e boli leydi ndi ko ene tolno e 1,195 neɗɗo mbasi en pittali mumen ko ene foto wonde 302 kay woni kay gañiɓe hen gañande musde no feewi kene wona 346 taw gañande koyfuɗe no feewi kene wona 304 ko moto
ko ene fota wonde kaya geɗe kewɗe bonde hen ko aɗum ko noon ko yiɗiɗi hen région ngaji ko wayno Conakry, Kindiab, Waké, Mamou, Farana ko ɗon kadi ha fenma Kanka, Kame Labe kala e zere koreyen ko yiɗiɗi hen région ngaji jeetati woni ɗin accident ji ɓurɗi teskede keddorɗen koye leydi Guinée hakkunde Guinée e Libéria ɗum ko caggal nde police hutori doole mawɗe no feewi faade ɓiɗɗo debbo walla mbiyen debbo jeyaɗo ton to leydi Guinée kono gurɗo ton to Monrovia biteɗo Zeynaba Ba mo ganduɗa police ene hutori doole faade makko ha on vidéo wawi sarade no feewi caggal noon nde laamu leydi Guinée holliri hen mettimo mawɗe no feewi walla nde kay laamu leydi Libéria itti délégation mawɗo no feewi on yettima ton to Guinée joɗodima e mori Sanda Kuyate ngam wawde yewtidde makko e ñagade yafuya walande ɗen caɗele baɗɗe toon to Monrovia taw waɗa kadi koye o suka debbo mo ganduɗa jeyaɗo toon to leydi Guinée paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire hanki o caggal batu jagoɗe joguiɗo konngol gouvernement woni Amadou Coulibaly wo arti e mayde Alino Faso noon eɗen gandi ko ɓiɗɗo gendiyanke jeyaɗo toon to Burkina Faso nangganoɗo toon to leydi Côte d'Ivoire Abidjan Dumba toon to école gendarmerie ha wasi toon fittandu muɗum ko wona ɗum ko noon walande kay laamu leydi Burkina nandinoma lelawal nde waɗete e mayde makko hanki o noon seppoji kewɗi mbaɗino toon to Burkina Faso ko wona ɗum ko noon kanko Amadou Coulibaly porte parole gouvernement mo leydi Côte d'Ivoire wo arti e mayde on o holliti ala kala ko tun wi hen haydara dossier o findirani e dossier politique hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kala hewɓe kay ene nangue eɗen dumbe to école gendarmerie kono kadi ɗum ɗo ko caɗele neɗɗo personnel bartiɗo wona haydara goɗɗum ko wala ɗum ko noon o holliti leydi ndi ne jogui sariya mum sariya o kala kay jinnuɗo mawɗo leydi ndi lawol ene fawe e dow muɗum ko wala ɗum ko noon ɓayde leydi Burkina Faso ɗaɓɓiri ɓandu makko ɗin dossier ji jagorɗo affaire étrangère leydi Côte d'Ivoire ma fewni ɗin dossier ji wawa tigui yettoyade ɓandu makko toon to leydi Burkina Faso ko wala ɗum ko Mamadou Hawli Gassama kañumne eɗen gandi dillata koye CNP parlementaire mo leydi Mali onne kadi yaltinino konguɗi ñingde Alassane Dramane Ouattara nde yano toon to leydi Côte d'Ivoire ko toon nangga guila nden ne tawi nder kaso o holliti hay on nanggal mum findirani e politique hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe koko ñiŋi mawɗe ndi ɗum koye dosde leydi mabɓe kala ñiŋɗo mawɗo leydi mabɓe lawol koko rewnete e dow mum ala hen kala ko woni dossier politique patuɗo e gueɗe goɗɗe kala leydi Benin to Benin paɗen toon to leydi Benin wonande kay jokkodiral hakkunde leydi Benin kame Russie ene ɓeydo yarude yeeso no feewi jeeyi sababu noon ko ambassadeur mo leydi Russie taw kadi ko toon to Lomé wonande kay butogo o wawi tigui sifodirde e laamu leydi Benin ngam ɓeydude cehilagal kame heblo to fannu wonande armée leydi mabɓe ha ɓuura kadi jogade nden ka e kisal taw koye dow oɗon fannu Burkina Faso ko délégation towɗo taw ko giwiɗo to leydi Russie kañum wawi jaɓɓede taw kadi ko toon to galle lamrogo to Ouagadougou ene wonde jaggoɗo min mo Yacouba Zabere ɓe mbawi tigui yewtittoɓe jaaƴi no feewi jokkodiral hakkunde leydi Burkina Faso kame Russie e fannu taw kadi ko nucléaire uji ko wona ɗum ko kadi fannu minuji kam e fannu minéral mineur eɗen gueɗe paruɗe e fannu ɓamtare taw koye ɗen dosɗe kala paɗena ko toon to leydi Cameroun ɗeɗo balɗe ɗiɗi kala oɗo saaha ko haala gotka haalte leydi Cameroun ɗum ko caggal nde commissariat ji tati kay wonande kay film uji men jalti e réseaux sociaux kamɓe kala taw koye bureau mawɗo mabɓe aɓe mbaɗa hen gueɗe ɗe pewani aɓe ɓoori ha laaɓi kamɓe kala ne waɗi hen rewɓe ɗiɗo e gorko ene mbaɗa hen hono Balthazar wanno ni ɗen gueɗe hande mbaɗi sekkuy leydi Cameroun no feewi kamɓe tatu noon ɓen ardiɓe e ɗin commissariat ji tati kala jowama e golle mumen oɗo saaha noon enquête luggo ene jokki e oɗon sifa to joolam jaberi paɗen hakkunde Washington e Inde Donald Trump hanke kuɗol makko siifi wonande kay ko goo lewru août ñalawma janggo fuɗɗoto produit indien naati ɗum Amérique yoɓa douane kala temedere nogas e joyyi ene yoɓa ɗum taw kon produit ko wona ɗum konon Donald Trump kadi waɗi fiyande mawde ɗum ko siifade nde o siifi to fanno douane hakkunde leydi Amérique kame Brésil kala temedere ne yoɓa capanɗe joyyi taw ko produit wonande brésilienne
naata yewo ton to leydi Amérique jeeyi sababu noon ko caggal nde Lula e laamu muɗum rewi ndi walla nde golle jeri Bolsonaro mo ganduɗa on wonno hoore leydi ndi tuumaɗo eni noddirguidde laamu Lula ɗum wonno koye 2022 jeeyi sababu noon Donald Trump faye mabɓe kañumne teddendi mawdi no feewi Israël yaltini cimtol holliti ken tolno 50 koñinke leydi mum heeɓi wartade e nder ɗiɗo hen duuɓi wonande kay hen 17 koye 2025 hen 17 koye 2025 hen nogas e nayo koye 2024 17 heddiɓe koye 2023 jeeyi sababu noon wartade ɓe kay ko ɗi wargoji ɗi ɓe mbaɗata faade Gaza naɓe hoore jomum dilla taw ala psychologue mone wawi tigui huccodirde e muɗum ko mankude ɗeɗon gueɗe ha jeeyi sababu noon jomum wawa wartade taw koye dow on sifa siftinde moon addiɗo fitnaji kala ko fiyande nde Hamas wanno guila jeeɗiɗi octobre 2023 taw kadi koye nder leydi Israël ha yoɓi pittali kewɗi no feewi ganduɗa guila guerre o fuɗɗi haɗo henna ko ene tolno e temedde jeetato capanɗe jeenayi e jeetato taw ko koninke mo leydi Israël wasen fittanu mum ujunnaje jeegomo e temedere capantati e nayo mbawi gañade hen so tawi noon ko Palestine naɓe e wiide jagoɗo cellal ɓalli mumen koyen tolno 57 ujunere wawi tigui warede taw koto banggue Palestine naɓe ɗum ko guila tan jeeɗiɗi lewru octobre ha yetti ɗo hen Ukraine heeɓi bomboje gulɗe Diawa taw ko missilaji gonduɗe e drone subaka hande o ƴiwde toon to Russie fukki e Kiev yoɓino pittali ken tolno yimɓe jeegomo gañi hen hewɓe no feewi Portugal holliri subaka hande oɗo alhamisa ene jogui kañumne fandare wonande kay heɓtinde leydi Palestine ko leydi tigui keptinadi ɗum koye jonde loni jogonde latade lewru septembre 2025 musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso handirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr mo dulmaji wuuro teddugo ko Amadou Samba Lo so karallagal to ko Saydou Abouba Moulik Sayba gorgol ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiraneno